weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to cilon to dabiya odeji to koɓɓillo to hoore fonde to Agniméje to Wudduru to Sadel ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Baydy Sar to Dulumaji Dembe Funeɓe on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Tollé ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie leydi Mauritanie e oɗo saaha ne tawi kebbungal mawgal no fewi ko fati kay e jaɓɓade hoɓɓe gam kay wadde investir deuxiéme mandat Mohamed Cheikh El Ghazouani deuxiéme mum mandat ɗaɓiniɗo joɗade ko cérémonie ɗaɓiniɗo wadde ñande goo lewru août 2024 to leydi Sénégal gouverneur de Matam o ari tigui ha to hôpital mo Wourossogui addimo to noon ko salminde sembitinde ɓen barmunoɓe accident bannoɗo sara kaare sara korosma mo ndulumaji to leydi Mali ko hélicoptère fama waɗi accident e nder falde Kidal hay goto noon wasani hen fittade mum to leydi Maroc ko to leydi Maroc ko nguleyki cattuki tawate toon e oɗo saaha joni ñalawma goto e nder 24 heures taw fodde nogas go neɗɗo wasi hen pittali mumen to leydi Afrique du Sud laamu Afrique du Sud ɓe kolliri ɓe teɓima capanɗe jeenayyo e jeeyo libinaɓe wonnoɓe kay e formation tawa kadi ko nder base suudayru to leydi kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Inde to dowlaji tentude Amérique to leydi Palestine to leydi Belgique bisimilla mone ketti hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ko wayno wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe koyɗe musoje e kecceji musoje kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴettiɗe yaltine dendagal rafiji cominoɗi nder reedu maɗa ɗi ponnoɗa oppirede o yaltinaɗi ha laaɓa taw reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴettat ɗum joni joni jiiteɗe ha mana hannirta ni ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji kala ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldeɗe kala leydi e kala continata ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ittata ko sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo ko kawisaji mi tawte muɗum saabu sa waɗi no wiruma ni fodde temedere rafi ne yalta ma ha laaɓa ɗen baddete koye gawri samme walla gawri suuna ceerno Djiby Sy en andino dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to kay hayɗi to leegal bitegal kebbe sara école kebbe lawol faade lycée ba ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy so yennama ka miskino safruma tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko newiɗo to banggue safruji to banggue haajuji kala tawi ko leydi Mauritanie dendagal rafi gonduɗa walla haaju joguiɗa on ɓurodirta ujunnaje 6 ogoya so tawi ko leyɗele ñamoje franc CFA dendagal haaju walla rafi gonduɗa on ɓurodirta ujunnaje 2 CFA woni 10 000 franc CFA ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni
listihar so tawi ko tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere ugoya walla cooda kartal crédit ngal ujunere neldamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko tawateɓe leyɗele ñamoje CFA ko 2000 francs CFA mo jogui numéro web numéro orange money kala lombuɗo hen xaalis mum ma waɗa ɗum listihara hano hannirta ni on numéro mbatta ko 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy noon to banggue téléphone numéro makko WhatsApp e numéro makko appel kala nder leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilele mum base makko to Nouakchott ne golla hano hannirta ni to leegal nettek miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ko bawɗo liggeya nunɗuɗen tawe ɗon ceerno Alassane Sy numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo woni ko nunɗuɗo sanne sanne badden danɗo faade makko aadi bil aadi salade aadi de ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadido ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe rewɓe yanoɓe bargalla eɓe seyɗineji mbahniti koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala o ɓurodirta balɗe tati tawa wi alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe muuɗeteɗe a ƴettat ɗum joni joni ɗen mbiyete ko ɓeydi moosa omo jogui fannu goɗɗo ko leɗɗe ureteɗe wiyete ko yeddi ƴeewa a ƴettat ɗum joni joni kefta gorago ma hano hannirtini ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France numéro makko téléphone jiɗɗo jokkodirde e makko toon to leydi France ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro muɗum toon to leydi France mbaɗata tigui ko 77 walla toon to leydi France ceerno Amadou Tidiane Diallo mo tawate oɗo saaha joni omo andina kadi dendagal numéro makko leydi France ko batta ko 00 336 04 04 66 27 kala noon mo heɓanimo ne wawi jokkodirde kadi e miñi ko sehil makko ne wiye ceerno Bassirou Diallo ceerno Bassirou Diallo tawateɗo ɗo saaha joni to leydi France joguiɗo dendagal leɗɗe goragu e leɗɗe koyɗe musoje e safruji kala ceerno Bassirou Diallo noon numéro mum téléphone mbatta ko 06 52 18 51 96 ceerno Abdoulaye ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Dakar ne golla hano hannirtani ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo on numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum to Nouakchott ne golla hano hannirtani kono noon kadi to lappol palol Dande Maayo to Ros Sénégal ha to Dagana Mauritanie kala to Ros Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum ne tawe toon ene tawe juuɗe sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia kala jiɗɗo leɗɗe gorago walla leɗɗe koyɗe musoje keceje musoje kala so tawi a jokkodiri e makko e oɗo numéro woni 77 537 79 28 ma hemmo hano hannirtani ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal tawateɓe to leydi Mauritanie to leydi Sénégal wonde ko fate leɗɗe goragu e oɗo saaha joni waɗi promotion gam hurma lewru haran omo waɗi promotion 50% woni kala ko jaranno temedere ko capanɗe joyyi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden danɗo faade makko
kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkoredi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yogay docteur en mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon an neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkoredi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone aseta nogasi jeeɗiɗi lewru marso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi nayyi habaruji moon e demgal pular e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete e ɓosojo ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen laamu leydi Mauritanie woni tigui koye kebbungal mawgal no fewi ko fate investir Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie on cérémonie noon ko ñande goho lewru août dartono ɗo ndu 2024 ɗum waɗata e nder Nouakchott ko nden tigui o jottoto e jappere laamu taw ko deuxiéme makko mandat mo duuɓi joyiya hoɓɓe hewɓe noon ene tijja tigui e nder Nouakchott tawi ko aroɓe tawtorede oɗon cérémonie Jobey Dan ko kañum woni hoorejo dowlaci tentuɗi Amérique o suɓima c'était timmuɗo woni délégation timmuɗo on délégation noon ko kañum arata dow inde makko tawtorede kay oɗon cérémonie ardi délégation noon ko debbo biteɗo honorable Alice Albricht on kañum woni directrice générale des Millennium Challenge coopération ene tawe nder délégation he kadi honorable David Remy on ko kañum woni chargé des affaires par intérim ambassade des États-Unis to Nouakchott wondude honorable Geoffrey Piyat on ko secrétaire adjoint du bureau des ressources énergétiques département des États-Unis wondude honorable Carola Mosoley Brown on ko kañum woni présidente de la fondation américaine pour le développement de l'Afrique wondude e nayaɓo ne wiye honorable Nora Todd on ko assistante spéciale du président et directrice principale de l'économie internationale et du travail conseil de sécurité Nations Unies to maison Blas ko ɓeɗo woni tigui ɓe joɓɓeydena suuɓi yo gar kay dow inde makko tawtorede cérémonie investiture Mohamed Cheikh Al Ghazouani deuxiéme mandat on cérémonie waɗata ko ñande goho lewru 8e mois 2024
24 woni lewru darton ndu e nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoolejo gendi Mauritanie hoolejo kadi fedde Union africaine tawateɗo oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France tawi nayimo toon noon ko tawtoriyede uddidgol officiel les olympiques puɗɗiɗiɗi kay officiellement aseɗa hande no gasi jeeɗiɗi lewru juillet 2024 o yindori toon noon e président ji kewɗi artiɓe cete kewɗe o wawi tigui yinirde mumen o joddima men toon to Élysée o joddima toon noon e hoorejo leydi France nanɗo makko hono Emmanuel Macron o yiniri toon kadi e nanɗo makko Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo leydi Sénégal ko noon kadi o joddima toon e hoorejo transition mo leydi Gabon hono général Brice Oligui wondude e tigui o joddima toon kadi e gonɗo secrétaire woni kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere nde loni woni secrétaire général des Nations Unies hono biyeteɗo Anthony Guterres ɓeɗo o joddima kadi e hoorejo fedde union européenne biteɗo Charles Michel ɓeɗo kala o wawi joddade mumen yewtidde mumen toon to Champs-Élysées to ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen wuuro Tigzigza kañum woni lamorgo régional woni capitale régional région de Tagante jaɓɓima aljuma hanki o cérémonie taw ko cérémonie officielle lancement ko fati kay e activité ji hikkano waɗi 3e édition de festival international de date woni festival international tamroje taw ko tamroje ɗe leydi Mauritanie ɓe ko hikka noon watti laabi tati ko ɗum yuɓɓine e kala hitande so oɗo saaha yonti tawi ko saaha coñal tamroje woni koɓe mbiyata guetna yuɓɓini cérémonie o walla cérémonie o waɗa ko yeeso teddugal walla ardi cérémonie o ko ministre kalfinaɗo ko fati e ndema tawi omo wondi kata omo waddi ɗum noon e partenariat et prix Khalifa international des palmiers dattiers et de l'innovation agricole cérémonie o noon waɗata ko kala hitande so tawi kay waɗata noon cérémonie o noon waɗi tigui sous le haut patronage de son excellence le président de la république Mohamed Cheikh El Ghazouani tawi ina wondi e ballal son altesse ene wondi e ballal son altesse Cheikh Mansour Ben Zayed Al Nahyan ko vice président ko kañum kadi woni vice président de l'état kañum kadi woni vice premier ministre di président kanko kadi woni président di kanko vice premier ministre ko kanko kadi woni président di cabinet kanko kadi woni président kanko kadi woni cukko walla kanko woni président di cabinet à la présidence des Émirats arabes unis festival o noon ko balɗe tati woni festival wala ko balɗe tati waɗata ñande nogas e jeegom woni hanki nogas e jeeɗiɗi hande e ñande nogas e jeetati woni ñalawma janggo juillet 2024 woni mujibu festival o noon ko rokkude fayida kay mawɗo no fewi tamroje Mauritanie e saf e kadi wondude kadi e ɓena e wondude kadi e sembinde wonande kay ɓen remoɓe tamroje e nder leydi Mauritanie ha tengti noon e nder région de Tagante wodakanta noon kañum woni réservoir tamroje e nder leydi Mauritanie gueɗe kewɗe noon ine coomi e nder oɗon festival tawi kadi ko gueɗe ƴellitoje falde nde ko taw kadi ko gueɗe ƴellitoje falde nde no fewi koliroje kadi culture mabɓe ɓeyda faggudu diwan o festival o noon waɗata ko yesso waɗi ko yesso gouverneur de Tagante yesso hakkimo tigui exam e tawtorede kadi koruji diplomatique kewɗi no fewi tawateɓe e nder nakcota lamorgo leydi Mauritanie mbawi tawtorede oɗon festival yontaɓe ko noon kadi yontaɓe e joom galuji kewɓe Mauritanaɓe ene bismi toon e kala saaha ko festival noon mo holanteɗo Allah kewɗo fayida wonande kay Tagante mono wonande Tagante no didorno ha tenti kadi e wuuro tigui zigzago ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ndema o holliri tigui wonde leydi Mauritanie e oɗo saaha joni ene jogui ko famli kala million ngaji 2.6 lekki taw ko lekki tamroji taw kadi ko leɗɗe tamroje keptinaɗe tawateɗe nder ɗiɗo région ngaji woni nder région de Adrara e to Tagante to Asaba e to Hoddel Sharqi to Hoddel Gharbi ha e nder région ngaji keddiɗiɗi kala o holliri noon kala hitande teskama leydi Mauritanie kala hitande e ɗenon tamroje enen ɗeɗon leɗɗe tamroje ene produise ene jibina ko famɗi kala hitande no gas sinnayi ujunere taw ko tonne tamroje ɗum woni koɓe mbaɗata produire kala hitande ha joni kala hitande o haali ɗum noon ko yeeso yimɓe hewɓe no fewi arnoɓe kay aljuma hanki o arnoɓe tawtorede festival taw ko festival international tamroje mo leydi Mauritanie aljuma hanki o toon to Tigzig o holliri ɗon département agriculture
agriculture mo leydi Mauritanie nana darino mo ardi nana darino dole mum ponno kay jellidde kay on fannu ha fanno wawa jellitade hano hanitni o holliri département agriculture noon yidde muɗum kay ko ɓeydude ndema ɓeydude kay mbawka e hattani remru tamroje e nder leydi Mauritanie o wi e nder ɗiɗo duuɓi joyi cakkitiɗi fodde ujunere e temedde 4 hectare oasis uji ta pilote mbawi tigui waɗede ndemama hano hannirtini gam kay ƴellidde remru tamroje e nder leydi Mauritanie sen ummima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal tawtede oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France tawtoroyede ouverture officielle des Jeux olympiques puɗɗotoɗo aseta hande o omo yaadi toon noon e cuddiɗo makko woni joom suudu makko biteɗo Absa Faye Emmanuel Macron hoorejo gendi France e joom suudu mum e joom suudu muɗum hono Brigitte Macron ɓe mbawi jaɓɓade kanko Bassirou Diomaye Faye e cuddiɗo mum toon to Élysée ɓe mbawi joddade ñande alkamisa ɓennuɗe kadi Bassirou Diomaye Faye o tawtornoma sommet des sports biteɗo 4ST e nder cérémonie ho noon o erima kanko Bassirou Diomaye Faye o erima noon e windere nde kala haɓato ko fati tigui e leñamago woni rasismiyagal kollirteɗo e kala saaha e nder sport o holliri ɗum noon ko musiba walla ko jeeya mettuɗo no fewi mo windere nde kala foti darade haɓo ɗum ha ɗum gasa ha laaɓa e nder leydi e nder windere he kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen accident musɗo bannoɗo sara croisement mo ndulumaji e dow route national numéro 2 ha waɗino yimɓe jeegomo mbasino hen pittali mumen fodde sappo ina woɓɓe mbarmino hen jeegom e nder sappo ina barmuɓe hen jeegom ne tampi sanne guila accident o waɗi noon faade joni doctoreɓe tawateɓe to hôpital mo Wourossogui nana daari no dole mumen ponno jamma e ñalawma kala ina mbaɗa kala ko mbawi kay gam yidde dandude pittali gañiɓe ɓen barmuɓe e oɗon accident addaɓe toon kamɓe sappo ina ɓe kala eɓe tawe toon to hôpital mo Wourossogui aljuma hanki o nogas jeegom lewru juillet 2024 gouverneur mo Matam hono Mohamed Maktar Wat tawi omo ardi e délégation timmuɗo no fewi ɓe gari tigui ha toon to hôpital ɓe gari ha toon to hôpital mo Wourossogui to hôpital mo Wourossogui tawi adiɓe dongo salminde e juurade e sembitinde ɓen barmuɓe hen kono kadi o wadde encouragé ɓen doctoreɓe ɓe o tawi toon e daari darde mumen molantede Allah o wi noon o tawi tigui barmuɓe kala ina ƴetta en charge hano hannirta ni ene ƴetta en charge kadi docteur ɓe kadi o tawi kañum kala o waɗiɓe en kala ene tawi kañum kala ene darino dole mumen ponno yidde dandude ɗiɗon pittali o holliri noon barmuɓe kala hay goto hen yaltinaka région de Matam kamɓe kala noon koye nder région de Matam heeɓe cafrete ina waɗi noon e mabɓe tampunoɓe no fewi fodɓe kadi wadde opération chirurgicale kono kamɓe kala noon enen kamɓe kono noon o holliri kono kamɓe kala o holliri tigui ene ɗamina tigui maɓe keftu cellal mabɓe hano hannirta ni woodi tigui pronostic vital mabɓe waɗaka engagé o wi kadi eɓe jokkidiri kadi e kala saaha omo jokkodiri e kala saaha e directeur régional de la santé beele kay kala ko foti waɗede ne waɗe e ɓeɗon ɓe cellani ha mbawa heptude cellal mumen hano hannirta ni o donima dendagal mayɓe henɓe kala e kureji mumen nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe Allah lomto barmuɓeɓe kadi nde Allah rokkit ɗumen cellal mumen ha timma mbawa yaade jokkade e haajuji mumen o erima sofreɓe noon nde ɓeydi sofreɓe noon nde ɓeydoto tigui hakkilde ɓe hakkilde ɓeydo hakkilde tigui nde ɓeydoto hakkille ɓeydo tigui nde kaqqilta nde kaqqilta ɓeydo tigui rentade e hormade ko wiyete code de la route saabu kay lawol jogui tigui ko ñawoje mum jogui koko jaaɓi eko sali eko waɗa interdit komo holliri noon wonde kay kala chauffeur kormiɗo ɗeɗon kuule taw ko kuule woni code de la route kala chauffeur kormiɗo ɗum ma Allah danda ɗum hen danda kadi ɓen dendagal ɓe jolni e nder enquête o noon enquête udditama hen ko enquête o fuɗɗi hollirde noon hollirama tigui wonde ko auto ji ɗiɗi pelɓodiri accident o saabi ɗum ko auto ji ɗiɗi pelɓodiri hen auto goto noon ko auto transport public mo 18 mo hinde 18 place matricule makko ko 0
0421 duuɓi makko ko duuɓi capanɗe tati ko fewna faade joni o wando noon ko surcharge wanno ko surcharge woni tigui ko fonno jolde makko didi place o ene ɓurti no fewi o ummino noon ko ndulumaji o ummino ko ndulumaji ko e saaha kaya o ƴettanno lawol faade lawol route national numéro 2 ko ɗon tigui o felɓidiri e camion mo matricule mum ko mt 2308 a on duuɓi mum ko capanɗe tati e joyyi ko auto transport ono mo 8 place ko on tigui woni mo hormaki code de la route saabu kay e croisement to fonno kay ƴettude lawol route national numéro 2 o hollirama o waɗani stop o yetti tan o sokki e lawol he hawre camion ne ara camion o fiimo ko ɗum saabi oɗon accident camion o noon koye dow lawol ngol taw ko sens ummade Cilogne faade Wourossogui koye on sens o doganno mayɓe waɗi noon mayɓe hen jeegom donc sur place mayɓe jeegom noon hen goto wiyete ko o Idi Diallo mo yaran duuɓi capanɗe tati ko jamo guelnajo ko debbo desaɗo joom yummuma sukaɓe ɗiɗo wondude goɗɗo inde mum fuɗɗori ko de ene yette ba guel ɗon ko cukalel kurkoyel tuksel guel yaranno koye duuɓi joyyi o jeeya koto jamoguel tatamo o wiyete ko a inde mum fuɗɗori ko a ne yette si ko debbo on noon ko commerçante ene yaranno duuɓi capanɗe joyyi e jeetati galoyenajo ko yummum sukaɓe jeetato goɗɗo nayaɓo o wiyete inde mum fuɗɗori ko a ko Tijane Agne on noon ko chauffeur auto o ko pikinnajo bamum sukaɓe jeeɗiɗo mo yaranno e duuɓi capanɗe tati e jeeɗiɗi joyaɓo o wiyete ko yette Agne on yaranno ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ko retraité ko galaynajo ko bamum sukaɓe nayo goɗɗo one wiye ha Dembélé ko juuɓi capanɗe tati e tati yaranno ko guijilon naajo yummum sukaɓe jeeɗiɗo ko ɓeɗo jeegomo noon woni wasɓe hen pittele men accident oɗen mbiyatande Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala eɗen mbasiyo kadi sofreɓe ne mbaɗi kaggilta e kala saaha mbaɗa respecté code de la route ha tengti noon e oɗo saaha tawa kadi ko saaha ndungu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ɓoyata grand maggal de Touba juɓɓine e nder leydi Sénégal e nder diina e nder diine e nder dina mbadi noon hono joguiɗo konngol khalifa woni porte parole khalifa général des mourides hono Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khader o holliri tigui ma o huccodira e presse woni e jaydi yankoɓe national et international kala aleta janggo nogas jeetati lewru juillet 2024 sanga 16h woni 4h kikiɗe o haalanaɓe kay ko fati keɓugal ngal ɗon grand maggal Touba noon ko maggal Touba noon fitti ko départ en exil de Khadim Rasoul déclaration noon waɗat tigui ko toon to galle Cheikhoul Khadim maggal Touba noon ko cérémonie diine e ɓurɗi koye cérémonie ji diine ɓurɗi mawnude kay ene jeeya e ɓurɗi mawnude e nder leydi Sénégal yimɓe hewɓe noon ene ummoro e nder jokli windere he kala faade toon to Touba so nden yonti Dakar cikkata koko wiidi dendagal yimɓe mum koko wiidi ha laaɓi ene payi toon to Touba e ngan sa kadi so yonti dendagal kedde Sénégal kala wurat tigui ko haalanti ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Amadou Ba ko neɗɗo dawrugol ko kanko kadi wonno hoore jagode sakkete e laamu Macky Sall ko kanko kadi hono o weɗino wonde hoore jagode e laamu Macky Sall ko kanko kadi wonno candidat maɗere elanda Benno Bokk Yakar ko kanko ɗaftodiranno laamu le fol laamu e Bassirou Diomaye Faye kanko Amadou Ba noon omo tijja aseta hande nogas jeeɗiɗi lewru juillet so tawi ko ala ko faali omo tijja toon to Touba arde kay juurade e salminde khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké o ko ngoɗo noon wonata jillu makko garwinigo kay tugui ko yalti e landa Benno Bokk Yakar o tafi landa makko ko ngolɗo wonata jillu makko taw ko jillu makko gadangu toon to Touba ene ɗamina noon so tawi kay o gayni kuccam makko e ummima kay toon to khalifa o hollirama tigui programme makko no holliri omo ɗamini huccodirde kay e jaydi yankoɓe o waɗa déclaration makko so tawi kay ala ko yanti hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen mbiri biyeteɗo lac de Guiers 2 nangonoɗen soka o dumunna kala tawi o nanguirno ko fati escroquerie funtude yimɓe waɗa ɗumen passeport uji widen nawa ɗumen caggal leydi o wiya noon komo fewna passeport uji omo nawa yimɓe caggal leydi o ñamini yimɓe halisaji taw ko million ngaji kewɗi no fewi o pitama o yalti kaso
aljuma hanki e mbadi liberté provisoire ko goto e avocat ji makko biteɗo famara fati kanyuma ɓayini habaru o ko tumana noon wonde kay ko tina fodde 53 million taw ko france fa ko tumano kay ko bubbi walla ko fermi yimɓe ona halis kala rendinama ha timmi tawa kadi e nder ɗin 53 million dendinaɗi ɗo tuma kay omo ñamani yimɓe hena sappo ya million hollirama tigui wonde ko El Hadji Ndiaye kañum woni directeur général DGTV ko kañuma yaltini ɗen haalisaji gam yidde wallidde mum no woppitira e kaso haalisaji keddiɗi noon ko yimɓe makko e yaadi mabɓe ko ndendini ha ona haalisa wawi timmude haalisa noon mo 53 million kala nana e oɗo saaha joni e juuɗe caisse de dépôt et de consignation ko ɗum saabi noon caggal nde ona haalis wawi rendinede o heeɓi ko wiyete liberté makko provisoire latte guerre noon tawe hande e nder galle mum omon toon foofa kenal makko lakkitare siftini ɗon noon ko guel ñande sappo joyi lewru mai o wiyano teeɓa ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono jagorgal kesala mo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères o holliri tigui wonde ɓe tawi e oɗo saaha joni e nder jonte tati sakkede ɗe Macky Sall jonte mum tati sakkede e laamu ɓe tawi ene fewni temedere capanɗe joyi passeport taw ko passeport diplomatique ɗina passeport uɗen cara e yoga yimɓe tawa kadi koɓe fotani e jogade ɗiɗon passeport uji o holliri noon wonde passeport diplomatique wona neɗɗo foof foti waɗanede ɗum e oɗo saaha kala noon eɓe kaaɓo e yidde tettude ɗiɗon passeport uji diplomatique ha joni kabruji men ɗemgal pulara kabruji men ɗemgal pulara sen wima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena fama woni forces armées malienne ko koninkoɓe leydi Mali mbite noon ɓe kolliri tigui e nder communiqué mabɓe moɓe mbaɗi aljuma hanki o wonde ɓe perɓodirino e seɓɓitiɓe ñande kikiɗe alkamisa no gasi joyi lewru juillet 2024 e nder fande biteɗo Tine Zawatena ene tawe temedde ɗiɗi e capantati tati kilométre to banggue no rewo ɓaƴƴo funnague Kidal sara kerol hakkude mabɓe e leydi Algérie ɓe kolliri noon wonde ko seɓɓitiɓe kañumen tufino koninkoɓe jiije woni mbaɗiɓe embuscade mbanno embuscade dadiɓeɓe ko condi e kuri noon duki hakkude mabɓe ko juuti ha ɓen seɓɓitiɓe mbawi yatirde ɓawo caggal kayde koninkoɓe noddi renfort tawi ko laaɗe diwoje gaari badde renfort fama noon holliri aljuma hanki o nder communiqué mabɓe wonde kay ɓe mbarminanama dadiɓe ɗiɗo e koninkoɓe ɗiɗo mbarama hen fodde koninkoɓe sappo kadi mbarminama hen ɓe bondanama kadi otoji ɗiɗi ɗi hinde bilendi ɓe mbawi bonnede kadi otoji ɗiɗi ɗi hinde pick-up ɓe kolliri noon kamɓe fama kamɓene ɓe mbari kene ɓuura yimɓe nogas taw ko seɓɓitiɓe ɓe bonnaniɓe otoji e matériel de guerre kewɗo no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen aljuma hanki no gasi jeegoma lewru juillet 2024 kikiɗen hélicoptère goto taw ko hélicoptère fama woni hélicoptère mo koninkoɓe leydi Mali woni forces armées malienne waɗi accident o yani koye falde Kidal to rewo leydi Mali hay goto noon mayani hen kadi hay goto gañaki hen hélicoptère o noon ko type Mi-24 ko waktuji seeɗa kay caggal nde o diwno kanko hélicoptère iɗo ɗo tini tigui wonde hélicoptère o ene jogui pan ko ɗon tigui o yiiɗi wadde atterrissage d'urgence ten noon Allah addimo ha e boowal gotal ko ɗon forti gam yidde juurade kay ko ɗon hélicoptère o yani mbiɗen hay goto wasani hen fittani mum hay goto kadi gañaki hen e ballal Allah ha joni habaruji men ɗemgal pulara sen wima toon to Kidal to leydi Mali paɗon ko to leydi Maroc nde tawe oɗo saaha joni e nguleki cattuki ni fewi température uji mabɓe noon jettima ha 46 degré Celsius to banggue worgo ɓaƴƴo funnague leydi ɗi funnague Casablanca e nder ñalawma goto woni en 24 heures no gasi go neɗɗo hawrino hen e ladial tawi ko nguleki yooɓi pittali mabɓe to wuuro wiyetengo Beni melal record nguleki noon ko ɓerno record nguleki ɓurto cattuki tinanogue e nder leydi Maroc ko hitande rawane tawa kadi koye lewru octobre o wonno ɗum wonno tigui koye lewru août e lewru août rawane ɗum noon kin nguleki yino ha 50,4 degré mbiɗen wonno koye lewru août 2023 ha
ha joni khabruji men demgal pulara e nder dongre Afrique koto Afrique du Sud paaɗen laamu leydi Afrique du Sud ɓe kulli tigui wonde ɓe teɓima capanɗe jeenayyi e joyo e sagarta ko libaneɓe kamɓe kala koɓe libanais woni libanaɓe ɓe gonɗon noon koye nder camp d' entraînement militaire secret woni camp suuɗe ko aljuma hanki o ɗum waɗi ɓe nangga laamu ngu noon kadi holliri heeɓi tigui kabaru wonde camp uji hono majji goɗɗini tawe nder yoga e région ngaji noon maɓe daaro noɓe mbawi tettirde kay yitude ɗina camp uji kala ɓe mbaɗa ɗumen démantelé ɓe pirta ɗum ha soro ladde ɓe teeɓo ɓen waɗoɓe kay entraînement ji nder ɗin camp uji oɗo ka noon d' entraînement yiita koye nder ferme goto to nokku biteɗo White River ene tawe 160 kilométre to banggue rewo ɓaƴƴo banggue rewo ɓaƴƴo funnague Johannesburgo. gonkay mini yanga keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndeɗe laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede welani humpitede ɓuuri humpede takkusana juulama ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yeumbeul Asecna Dakar ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi enda puɗɗoɗen to leydi enda noon koko hulɓini ko hewani yiyede kañum tigui woni ko waɗi toon to leydi enda ko debbo goto biyeteɗo Rama Devi omo yara duuɓi 37 kañum jibinno e nder hôpital o jibin toon noon ko ɓinguel gotel ɓinguel ngel noon ko kawisaji Allah mehi goni e maggel ɓinguel ngel noon jibina ko ngel waɗi koye ɗiɗi e juuɗe nayya e koyɗe nayya ɓinguel ngel noon caggal ngel jibina mbiɗen ko waktuji 5 tan ngel waɗi ngel hawri eladial ɗum noon waɗi kawisa mawɗo no fewi e kulol mangol e nder oɗon hôpital koto dowlaji dentuɗi Amérique paaɗen Barack Obama mennoɗo wonde hoorejo dowlaji denduɗe Amérique jeeyaɗe kaɗo landa wiyete kala démocrate kankude e joom suudu makko hono Michelle Obama kamɓe kala noon ɓe kolliri tigui soutien mabɓe ɓe noddi tigui kono on taw ko candidat e oɗo saaha joni landa démocrate biteɗo Kamala Harris ko debbo e gimbaniɗo kay yidde wonde hoorejo leydi ndi tawa kadi o lomti ko candidature Joe Biden ɓe o holliri tan kanko Barack Obama e joom suudu makko kala ɓe kolliri noon eɓe jaadi e ngoɗon miijo ɓe kolliri kadi ɓe gonde on soutien mabɓe kala koɓe mbawi addude maɓe ballu ha oɗo biteɗo Kamala Harris ha wawa hebde tigui Kamala Harris heeɓa polgu ɓe kolliri noon wonde kay omo handi e poste he kadi omo yoddi e gardigu dowlaji dentuɗi Amérique ha joni ko dowlaji dentuɗi Amérique kedoɗen Benjamin Netanyahu kañum woni hoorejo jagorɗe leydi Israël wayno kañum ardi leydi Israël oɗo saaha joni tawateɗo e jillu mum toon to dowlaji dentuɗi Amérique to nokku biteɗo Palma Beach e nder Floride o tawi toon aljuma hanki o joddima toon noon e Donald Trump noon gimbiniɗo e oɗo saaha joni gam yidde ardade ley dowlaji dentuɗi Amérique dow landa républicain o joddima ɗum noon sumgoji tijjari e novembre 2024 e saaha kaya o joddima e oɗon noon woni mujibu nguɗon jun jandi noon ko yidde kay ittude siggi sakka e to tigui tikkere seeɗa wonde hakkude makko e hakkude makko kanko Benjamin Netanyahu e Donald Trump e saaha kaya saaha tigui mo Hamas wanno janggo muɗum toon to Israël jeeɗi lewru octobre kanko on biteɗo tigui kanko Donald Trump o suusino konngudi kay hollirde wonde ko welsidare mawnude fewi wonande Benjamin Netanyahu wonde ko incapable ha ko Hamas ne waɗa janggu fongu ni hennene e nder Israël ɗum noon saabinoma mette mawde no fewi wonande kay Benjamin Netanyahu ene sikka noon nayumo toon ko ittude ɗeɗon sikki sakka kay e ɗeɗon tikkere walla mettere wonnode hakkude mabɓe Benjamin Netanyahu ɗon ko adi ɗum alkamisa ɓennuɗo o joddinoma tigui e Kamala Harris candidat démocrate en e oɗo saaha joni gembiniɗo ko fati kayya e tigui yidde ardade leydi ndi Kamala Harris noon serani e kala saaha critique de kay oɗo guerre mo Israël woni wadde toon to Gaza ko adi ɗum kadi kanko on Benjamin Netanyahu o joddinoma e Joe Biden oɗo saaha joni gardiɗo dowlaji denduɗi Amérique koto leydi Palestine
tina paɗena goto e mawɓe Hamas to Cisjordanie nangonoɗin e soka tawi wonno koye juuɗe koninkoɓe leydi Israël o hawrila diala omo wiyeteno Moustapha Mohamed Abou Ara Mohamed Abou Ara omo yaranno duuɓi 60 ko cokonoɗo noon ko oɗo sakal noon koye saaha o tampi e nder kaso ko ɗen tigui ɓe jaltidimo ɓe nayimo hôpital o nayimo toon tan ko tajoyde ko surtout toon e wonki makko saabu waktuji seeɗa o waɗi toon o hooti e joomi ko o sogono noon ko nder kaso biteɗo Ramona ene tawe to banggue worgo leydi Israël o nanga ko guila ñande koye guila e lewru octobre 2023 o nanga kala piggal noon façon piggal walla façon lebte yimɓe Hamas kolliri tigui o waɗama e nder ɗiɗon kasoji kadi e saaha o nanga o wonano karɗo cellal koye sous traitement wonno kono laamu Israël laamu kannoma tigui ƴettude safruji makko ɗum noon ene jeeya kadi ko ɓeydi tampintemo koto leydi Belgique paɗena yimɓe jeeɗiɗo tumaɓe kay gonno koye kebugal manggal yidde wadde jangu mumen e taw ko jangu terroriste to Belgique mbiyama teeɓa laamu ngu noon haalani holtoɓe jinno yande e holno ndeɓe jinno wadde jangu ngu kono wawi wonde fof kamɓe teɓama e oɗo saaha joni kadi enquête kewɗo précision ngaji kewɗi mbaɗama e nder yoga e nokkuji toon toɓe nangato musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketkimaɗaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.